Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko Allah subhanahu wa ta'ala newna mi, yo Allah non longi on kadi ko yaadi e Qur'ana e Sunna, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa. Qala ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu iza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Wa qala aidan, at-talaqu marratani, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. Ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko ɓen fow. Haray mi salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe ka aljanna, ka aljanna. Yo Allah waɗu en en fow meɗen jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray hannde, inchallahu, ɓe ka da'awa, ɓe inni en yewtu ɗo fii ko wiyetee kon cergal. Mino haray ko ɓurno faaleede yewtugo ko fiyetee ko wiyetee kon nikah, haray ko humugol ngol, hara naa firtugol ngol. Kono non ɓay haray kala ka huma, haray wonde kay bee firte. Kala ko firtetee kon kadi haray ko ko humano, haray ko fii ɗum woni ɗe yewtirde kadi. Haray no dewgal ngal dagori non, ko non kadi certigal ngal kadi woni ko dagori. Jooni non toɓɓe ɗe yewteten ɗen, ɓay ko e nder 30 minutes ko juuti o, lande waɗay e muɗum moƴƴa moƴƴa. Toɓɓere aranere nden, ko honɗum wiyetee cergal? Ka haala Aarabuɓe ɓen, ko honɗum kadi woni cergal ka sariya Lislaam? Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, ko hombo sellata nde accita? No sella ka mi accita ɓeyngu goɗɗo? Ka goɗɗo no sella ka accita ɓeyngu an? Ka hino sella ka baabaajo accitata ɓiɗɗo muɗum jombaaɗo? Ko hombo sellanta accitugol sonnaajo? E yewta e nden toɓɓere ɗon. Ɗiɗi on, dalil wondema certigal hino dagi ka Qur'aana e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko fii honɗum waɗi si Allah dagini certigal? Ko fii honɗum waɗi si tawi ɗum ɗon no dagi? Toɓɓere hikkiinde ɗon nden, ko honɗum woni ñaawoore certigal? Ko farilla, ko waajib, ko sunna, ko mustahabbu, ko haram, kaa ko makruh? En yewtay ɗum ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko konnguɗi honɗi e honɗi goɗɗo wowlata, tawata si o wowlii ɗi, cergal ngal waɗi, dewgal ngal ngal heli? Ɗon kam no jogii façonji ɗiɗi, ko ɓe innata kon al alfazu as-sariha wal alfazu al kinaya. Shukran. Si ɗum ɗon feƴƴi, en yewtay kadi nooneeji cergal ko jelu woodi, anwa'u talaq. Ko façonji jelu wiyetee ɗum ɗo ko cergal. Si ɗum ɗon feƴƴi, sakkitoren haray lande ɗen wonande kala ko yewtaaka e nder darsu on. Yo toro Allah kala ko mi wowluɗo, yo Allah taw hara no yaadi e deftere Allah e sunna Nelaaɗo on. Onon heɗiiɓe ɓen kadi, yo Allah newnan on waawon heɗaade ko yaadi e deftere Allah kon gollitiron. Kala ko lurni ɗum ɗon, wata Allah nanin on sakko faamon, so on faami Allah wata on gollitiron. Wa billahi tawfiq. Ɓe inni wo at-talaqu lughatan, ko wiyetee cergal ka haala Aarabuɓe ɓen, wo ko at-takhliyatu, wo tallaqtu naaqa. Ko ɗum woni mi accitii ngelooba mban, mi accitii nagge ngen. Enen ƴetten nagge ngen, ɓay ko ɗum woni ko marɗen. Hiɗa humunoo nagge ngen ka pempal, ka dingira. Humaange ɗon no jemma on fow, wonoya non haa bimbi ara okkoraa nagge ngen. Addanaa ko faggudu, sifa wano wa ɗum ɗon. Firtaange ɗon hannde kadi yo ma yaltu, yo nagge ngen yaltu, yaha haa kiikiiɗe kadi ɗaɓɓitoyaange kadi artiraange. Ko ɗum woni wiyetee cergal. Mawɓe men ɓen ko ɓe ƴettunoo honno ka desal, ka jombugol, neɗɗo fow neɗɗo himo jogii inɗe tati ɗe o heɓata. Innde maa nde inndaɗaa nde, nden ɗon nde mutay nden ñande. Min koy Abdullahi mi innetee. Ñande on tigi laatii furee, Abdullahi on majjay. Ko ɓe innata honto furee on woni. Ɗum ɗa yahay few, ɓe innata honto kaariijo woni. Ko holli jaka innde nden nde golli woo si tawi wonkii no e mayre. Ɗiɗaɓun kun, si goɗɗo kadi o teddinaama, nden ñande kadi innde nden nde mutay berkun non. Ko ɓe innta honto betiijo on woni. Tataɓun kun, kun faalnoɗen yewtude kun, si goɗɗo o jommbaama. Sonnaajo on ɓe innata Mariyama maa Aysatu maa Faatima. Ko ɓe innata ko jommbajjo on. Jooni non ko woni jommbajjo on ko jon gooto pet. Ado on tigi faweede tiggaare nden, yumma ma, baaben ma, koto ma, kaawu ma, bappa ma, yaaye ma, neene to sooko kawtal, fow fewjayno fii ma, mo bee wowlayno. Ila ñande ɓe inni tigi tigi on ɓee ɗoo torike men, men resinii ɓe. Haray musidal ngal fow haldii fotti okki, ila nden ñande a wonii jommbajjo, jon gooto pet, ɗun ko moodi ma. Jooni non ko on ɗon pet waawi innugol mi acciti. Ko on ɗon pet, ko on ɗon o humiima hannde kadi, ɓe humindiriima, ko ɗun si innen humugol dewgal. Oo ɗoo e oo ɗoo ɓe humindiraama. Ka ɓe humindiraa non ɗon ɗon ko Lislaam woni ko humindiri ɓe. Ko waawi firtugol ɗun ɗon woo ko Lislaam. Firtugol ɗun ɗon kadi iwrii woo kadi e senngo gorko on kadi. Dewgal helirtaa senngo debbo on. Dewgal helirii senngo debbo on woo si o waɗii ko wi'etee kon alkhul'u. Ɗun ɗon en yewti e ɗun ɗon ñande goo. Ko ɗun ɗon wi'etee at-talaq. Amma non ka shari'a, ɓe inni woo ko hillu qaydi nikahi aw ba'da. Woo ko firtugol finde dewgal. Ko fow haldunoo kon jooɗii fiɓi, men humii dewgal hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo, haray jooɗee kadi haldee fottee ɗun ɗon kadi firtaama. Jooni non ko hombo e hombo waawi firtugol ɗun ɗon? En yewtay ɗun ɗoo e nder darsu on, ko non toɓɓere ɗiɗaɓere nden. Ko yimɓe buy mooɓotoo huma dewgal. Humugol dewgal kadi, neɗɗo fow, neɗɗo siga ɗin piiji yo ekkito. Siga ko yewtunoɗen kon hanki Molenbeek, wano wa ka lootugol fure. Wata mokobaa dogu fii lootugol fure. Mokobaa bee yo ɓado. Si naa ɗun ñande ko o yahoyay haa hewta ka musidal maa, hakkunde ɓeynguure maa fow, tawa alaa mo innataa yo yahu kipa. A janngay e defte haa hunjoɗaa ɗe. Fodde a yahaali tiinondirɗaa e fure on, a waawataa lootde fure. A yi'ay ɗoo goɗɗo himo janngi haa ga, si fure on lelnaama ɗoo jooni, o yalcaama ɗoo yo lootu, wallaahi o waawataa. Hara le himo waawi hay ko saka firo o firay. No wayi wa so wallinii ɗoo jooni ndondi senndugol ɗoo. Karamokoojo kala annduɗo fii ko woni ndondi, ka innaa ndondi no senndeede ɗoo woo, o ƴettay téléphone o suuɗora gooto gooto ɓe yalta. Fii no senndugol ndondi naa ka defte. Nii ɗoo, ɗoo ko nayaɓal, ɗoo ko tataɓal, ɗoo ko ɗiɗaɓal, ɗoo ko jeegaɓal. Ɗun ka ka wowlugol. Si hewtii ka pratique, hinaa mo bee waawi ɗun. An miɗo suusina jama on kadi fuu, telen ko yowondiri fii fure. Mo bee yo ɓado ndaara ko honno gerdetee. Haray ka darsuji kadi wonaaɗi e waɗeede ɗin. Wonaaɗi e waɗeede ɗin. Haray karamokooɓe yo ekkito kadi janngooɓe ko honno fure lootirtee kadi. Wonde hay so tawi ko leggal on adda e walinol ngal non jooni, waɗon pratique on ko nii yiltugol waɗugol kasange. Kono ɗun fow waɗirtee ko huunde wonde très, très important. Hino ari e nokkeeli goo on ton, hara ko ɓuri e labeede, aaden e sonnaajo muɗum ko yo ɓe lootindir. Hara naa yo janano ɓado ɗon. Sonnaajo maa on himo anndi fow e maa, hiɗa anndi fow e makko. Ko haani ko an haani mo lootugol. Wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe faatike, ko esiraaɓe maɓɓe, Seydina Aliya wonnoo ko fewnunooɓe. Wano Seydina Abubakar ni Siddiq kadi, ɓay ɓe faatike, ko sonnaajo maɓɓe on kadi woni ko fewnunooɓe. Haray ko non woni ko haani. Fewnoowo kadi, kala ɓe suɓeten ɓen yo yahu fewnoya fure, ko yo en suɓu yimɓe hara naa jannguɓe tun e hoore ganndal ngal faamugol no fewnirtee, ko hara kadi ko wowɓe jogaade karaaje mun ɗen kadi. Hara kala ko ɓe yi'oyta ton kon kadi, ɓe feññinoyta kadi. Ko ɗun ɗon woni ko diina kan wi'i. Jooni non, man yasihhu talaquhu? Ko hombo woni sellata cergal muɗum? Oo ɗoo inna mi acciti, hara kadi dagike o acciti. Ɓe inni go'o, wo azzawju, ko moodibbo on pet, ɓe addi ɗoo taw. Wo ɗiɗi, wo hara kadi albalighu, ko hellifaaɗo kadi. Ko ɗun holli dewgal no humee hakkunde yimɓe ɗiɗo, hara oya no hellifaa, oya hellifaaka. Maa hara ɓe ɗiɗo ɓe hellifaaka no sella. Kono si yahoyi haa ɓe hellifoyaama, ɓe inni tigi tigi on mi faalaaka, haray ngal waawaa kadi heleede. Kono non si tawi ko hellifaaɓe ɗiɗo, ko moodibbo on haani innugol mi acciti. Ɗiɗaɓun ɗun hara moodibbo on kadi ko albaalihu, ko hellifaaɗo. Sarti tataɓo on kadi haray al aaqilu, hara ko jogiiɗo hakkil kadi. mo jogaaki hakkil e yi'a jooni ko arta ley ga kon, si acciti, haray ɗum en considérata ɗum. Nayi on e sartin al mumayyiz, haray ko senndindirɗo kadi. Ko holli ɗum woni, wonaa hara paykun, paykun accitata. Jowi on al muhtaaru, hara ko suɓinaaɗo kadi. Ko waɗani ɗum ɗon ko e hoore plaisir makko, hara naa o forsaaɗo. Wo allazi yaqiluhu aw man yuwakkiluhu. Hara himo jogii hakkil haa o waɗi, maa ɗum ko hombo kadi sellata ka accita neɗɗo fawtiiɗo on. Ko wiyetee wakiil ko remplaçant kon. Jooni min na bon jooni Oustaz Bassir, mi nuli on hiɗon yahude Lagine. So on hewtoyi haray mi nuli on accite sonnaajo kaariijo, maa sonnaajo an on, hino sella non. Ko ɗum wiyetee wakiil. Wano wonde en aray humugol dewle ɗo jooni, goɗɗo inna bon baaben sagata on alaa ɗo, kono haray baaben sagata on halfinii lan min, mi wonii waliyu debbo, maa mi wonii waliyu gorko. Ka wonɗaa waliyu makko on non ka humugol dewgal, no sella kadi ka wonaa waliyu makko on kadi ka helugol dewgal ngal. Si tawi haray ɗon faamay. Ko ɓee ɗoo pet sellata ka accita. Jooni non ɓe inni wo falaa yaqa'u talaaqun. Cergal yanataa few, cergal helataa gayru zawji, si wonaa hara ko moodibbo woni ko acciti, maa mo yamiri on yo accitan mo. Ɗiɗi, wala sabiyu, paykun kadi waawataa accitugol. Walal majnun, feetuɗo kadi accitataa. Si goɗɗo wonii feetuɗo, ado feetde mo wondi e ɓeyngu makko, satta tun ena mi accitii ma, hara en anndi hakkille ɗen sotti, ɗum en considérata ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, yimɓe tato hino ɓantanaa karambol. No tawaa e muɗum ɗaaniiɗo, e yejjituɗo, e feetuɗo, maa paykun haa tuma nde kun hellifaa. Ɓee ɗoo haray ko yaafaaɓe. Wala sakran, neɗɗo suluɗo kadi. Si goɗɗo sulii haa mandal ɗi feƴƴii few, hakkille ɗen o waawataa contrôle de hoore makko, oo ɗoo kadi si arii hino yana immo, anndaa ko fewndii, ko suudu honto o naati, ko dane o ɓorni maa ko boɗe, ɓeyngu makko nii maa naa ɓeyngu makko, o inni o acciti. Oo ɗoo kadi en ƴettantaa mo ko o acciti kon haa tuma ko o suli kon iwi. Si tawii sulannde makko nden bonnii haqqille makko ɗen. Si ɗum ɗon feƴƴii kadi, walal mukrah, neɗɗo forsaaɗo kadi cergal mum helataa few. Si woɓɓe arii ɗoo jooni darike inni, bon, si a accitaali sonnaajo maa on tun, men fellete. O ino bon, a mi acciti. Ɗum ɗon haray ko sama kala. Ko o accitiri ko kulol mayde nden. Ɗum ɗon considérataake. Maa ɗum jooni mawɓe menaça. Si a accitaali mo tun, haray tigi tigi on, men yaltinte ka musidal few. O accitira fii ɗum, ɗum ɗon kadi ngal dewgal ɗon haray ngal helaali few. Hombo kadi woni sellata? Walal ghadban. Wonaa neɗɗo seytinɗo kadi, wo hara ghadban shadidan la yadri ma'ahu ma yaqulu. O seytina haa seytaane o foola mo, hara hannde kadi o waawataa e contrôle de hoore makko. O anndaa ko woni e wowlude. O anndaa ko hombo woni takko makko, o anndaa ko hombo woni yeeso makko. Hakkee ko o seytini. Hara jooni si en lanndike mo, ene, ɗa anndi ko wowluɗaa naane? O inna non, min hay huunde mi wowlaa. Ɗa anndi a yennuno kaari? O inna owe. O inna anndi hari alaa jiyano ɗon ɓe haɗii ma a jaɓaali? O inna, i, hari mi anndaali few. Oo ɗoo seytinannde makko nde yehi haa suddii hakkille makko ɗen, oo ɗoo kadi so inni o accitii ɓeyngu makko, haray ɗum ɗon considérataake. Haray noon no woodi woɓɓe goo, kamɓe sonnaajo, si ɓe ukkondirii tun ko direct, haray bante ɗen no arda wa ndiyam, haray ɗum no harmi ka Lislaam. Maa ɗum wowla, mi wattii ma ɗum ɗoo, mi wattii ma ɗum ɗoo, mi wattii ma ɗum ɗoo, haray naadii hoore maa e problème. Haray no hulɓinii moƴƴa moƴƴa, no yonti wattan ɗum hakkil. Haray ɓee ɗoo ko gorko on sellata. Haray noon enen mawɓe jiwɓe ɓe wattanen hakkil moƴƴa. Si sattodii hakkunde jiwo on e moodi mum tun, ina menen men jattii mo, men joɗɗinii mo edda. Haray ko sama kala wonɗaa. Haray ko idda woni ko joɗɗinɗaa mo, naa edda. Ɗum haray ko limoore yo won toon tun, kono haray pellet cergal ngal helirtaa fii ɗum. Helaali few. Humugol dewgal no weli fii, kono helugol dewgal naa ko weli fii dey. Ko e watta ɗum hakkil moƴƴa noon. Baabaajo on tun waawataa yahude ɗaa jooni mi jattii, mi joɗɗinii edda. Ɗum ɗon marsirtaa noon few. No woodi noon procédure ji rewreteeɗi. Baabaajo yehi haa ndaari tawi ɓee ɗoo ɓe waawataa wontidude hannde kadi. Rewra hannde kadi honɗum ko wiyetee kon ligue islamique kon, laamiiɓe diina kan, amiiru on, hooreejo on. Ina haray ɓee ɗoo ni, miɗo faala yo moƴƴintin hakkundeeji maɓɓe. Etee ɗon haa ronka marsude. Si marsaa ɗon hannde kadi, haray ɓe inna ko menen okkuno, haray men tortike. Lislaam on tigi, hooreeɓe diina ɓe, ɓe ndaara ɓe tawa ella on ko e senngo gorko on woni, ɓe ronku haray tigi tigi on haray faamondirde e gorko on. Ɓe jonna mo mudda, ko ɗum woni délai. Ɗin ɗon fof yaha haa ronka marsugol few. Ɗon haray hannde kadi si tawi Lislaam on innoyi men jaɓiti, ɗon haray karamokooɓe buy no wi'i haray hino sella. Haray ko ɓee ɗoo sellata ka accita, ko gorko on wi'uɗen, haray kadi ɓee ɓe kontuɗen ɗoo njowo sellata, haray si ɓe innii ɓe accitii, no tawa e maɓɓe feetuɗo, maa paykun, maa neɗɗo suluɗo, maa forsaaɗo, maa neɗɗo seytinɗo haa feƴƴiti, tawata hara o anndaa ko woni e waɗde. Si ɗum ɗon feƴƴii, dalil mashru'iyyatu talaq. Ko honto dalil meɗen wonnema cergal no dagii? Kaka Allah daali non ka deftere makko, ba'da a'uzu billahi minash shaytani rajim, o ini wo at-talaqu marratani, wo cergal ko laabi ɗiɗi. Goɗɗo no waawi accitude ɓeyngu mum nde wootere, o inna o artiri. Ɓe wondoya ɗon kadi haa hitaande maa duuɓi ɗiɗi. Problème yano e hakkundeeji maɓɓe, tun o inna mi accitii kadi. Ɗon kadi mo waawi artirgol. Woni laabi ɗiɗi. So accitoyi non tammu, haray sonnaajo on dagitantaako mo, o waawataa mo artirgol, haa tuma nde gorko goo jombi mo. On ɓe wondi, si on yiɗi accitoyi, hara naa o forsaaɗo, naa affaire waɗa. Si gorko arano on no faalaa jombitay, si mo faalaa o terto. Kono si naa ɗum, o waawataa wontidude. Ɗum ɗo woni laabiiji ɗiɗi. Koye watten hakkille ɗum. Jooni non, si a accitii sonnaajo on, a inni mi accitii, o woni ɗon haa lebbi tati ɗin timmi, a innaari a artiri, haray dewgal ngal ngal heli. Ɗon haray si o artay naa artu, hannde kay a ƴamitay mo, waɗanaa mo teŋe dewgal kesal hume. Sa inni non a accitii mo, lewru, mo bee mon no jogii décision mum. Lebbi ɗiɗi, mo bee no décide yiltitataako. Si wonoy haa ka lewru tammuru, jonte ɗiɗi feƴƴi, jooni anndi julti jonte ɗiɗi, nahi, anndi tun jaka o ƴettiri ɗum soobee goy. An ɓernde nden fuɗɗo hoytugol seeɗa. Ina haray tigi tigi on ɗo. Anndi, haray min mi sikkaano hewtiray ni. Fuɗɗoraa non, ko non jeejirte, mi sikkaano hewtiray ni. Kono jooni, jooni ndaaren ɓiɓɓe ɓen. Min koy min so tawi hara naa ɓiɓɓe alaa no hakkundeeji meɗen. Mi yiddata kono, faal tun jooni, ɓe ɓiɓɓe ɗo sen seedi, avenir maɓɓe on bonay. Hara ko naatiri koye tun non. Jeejira wano a non, fii wata wano a nuɗɗinike ka leydi haa feƴƴiti. Si ko senngo debbo on kadi, min de haray tigi tigi on ko mi waɗirnoo ɗum ɗo, mi sikkaano ɗum ɗon seytinayno, hewtirayno ni. Kono ɓay jaka ɗum anndi, haray mi tori o yo yaafo, ta ɗum ɗo jooni. Nda anndi si mi yi'i ɗum no jogii ɓiɓɓe tato, ɓiɓɓe nayo. Kala han goɗɗo ƴettidoy talaka ɗum ɗo fof. Jooni haray mi torike on yaafo. O anndi lebbi tati ɗin timmaali, ɗon haray hannde kay waawi waɗde tun mo ko baaɓe seede. Bon, hari min e o mi joɗɗinii mo edda, hari men seedi, kono mi waɗii on seede kadi wonde ma mi artir. Ɗon teŋe ko waaki mo hay e huunde ɓay edda on timmaali. Haray no selliree. Kono so acci non haa edda on timmi, tawi debbo on hannde kadi faltaaka mo hannde kadi. Haray mo mari priorité goy fii jommbitugol mo. Kono non si goɗɗo goo aroyi hannde kadi, tawi debbo on inni faalaaka mo ko woto faala, haray hannde kadi debbo on ko libre. Si ɗon feƴƴi, dalil on e wi'ata at-talaqu marratan. Ɗiɗaɓun ɗum kadi, Allah daali, "Ya ayyuhan nabiyyu," ko ayyuhan nabiyyu, "iza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda." Oɗo ko suratu simoore spécial no woodi, wi'eteede suratu talaaqi. Kono yiyata ɗon simoore wi'eteede suratu nikah. Simoore nde fii cergal, kono simoore alaa ɗon fii desal. Ko ɗum holli cerle ɗen ɗe ɗuuɗay. No tawa e maandeeji darngal ɗin kadi ɗuuɗugol cerle ɗen kadi. Sifa ko fewndi kon ka fewndo men ɗo. Ara enen ɗo fewndo, goɗɗo nde o yaltinaaka suudu o, yimɓe kono ina inni, "E, jaka han jooni hari mo ka nder suudu ton." Te ɗi jooni yaltuɓe ɓen ka yaasi, wonɓe ɓen ka nder suudu, fayda hino fota, ma ɗum hara ko yaltinaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗugol. Ɗum no tawa e maandeeji darngal, naa ko ɗum anni non. Fii honɗum yahoyay haa ka aakhiru zaman, sonnaaɓe ɓen ɓura worɓe ɓen. Si ɓe ɓurii ɓe haa hannde kadi, fii yo rewɓe ɓen fow ɓe jombe, mo bee heɓa moodi, haray ko bee gorko gooto bee heɓa sonnaaɓe 50. Si tawi ko yo debbo bee wonu e dewgal. Ko ɗum haray fewndo rewɓe no haani wattande hakkil moƴƴa, yeru mo Allah okkor ma on, etoɗaa jogitoɗaa on ɗon. Sabu sa yiɗi haa on fuutike ma, ɗum no metti heɓugol jooni. Yahoyay haa hannde kadi hara ko mawɓe sagataaɓe ɓen woni, on no mawɓe jiwɓe ɓe yahata ƴamoya mawɓe sagataaɓe ɓen hannde kadi. Fii honɗum hara sa ne'ii jiwo haa hewti nokku ko a heɓaali ko jombana ma ɗum, hinaa an jombata mo, haray woni problème hannde kadi. Ko muskila. Jooni haray ko ɗum ɗo woni dalil wondema jaka yo cergal hino dagii e aayeeje ɗe adduɗen ɗo. Amma dalil on haray ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko hadis Ibnu Umar radiyallahu anhuma, annahu tallaqa imra'atahu wa hiya haid. Ko hadis mo fillani en Abdullahi geɗal Sayyidina Umar, wondema o accitiino sonnaajo makko on, tawi sonnaajo makko on hino fiilaade. Sayyidina Umar non yahi yeetoyi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wondema Abdullahi accitii sonnaajo makko on. Himo fiilaade. Onsay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni Sayyidina Umar, yahi inna Abdullahi yo artir mo. Haa sonnaajo on laaɓa. Si sonnaajo on laaɓi, onsay non si mo faalaa ɓe wonda, si mo faalaa o accita. Haray ɗum ɗo, mi waɗa ɗon entre parenthèse, gorko nde mo wona dayus ka nder galle makko wo, wiyetee dayus, hara addanay ɓe piiji adunayanko ɗi o fof, kono aduna laakara o fof, hay huunde a humpitaaki. Gorko no haani anndugol saanga nde sonnaajo makko laaɓi e saanga nde sonnaajo makko fuɗɗi yi'ugol ella. Kono so tawi an ɗum haaju alaa, haray tigi tigi on a hittinaa fii makko. Haray a danndaari mo yiite jahannama, ko Allah wi'i kon ka Qur'aan makko, "Ya ayyuhallazina amanu," ko onon yo gomɗinɓe, "qu anfusakum," dandee hoore mooɗon, "wa ahlikum," e ɓeynguureeji mon ɗin, "naara," yiite. Hiɗa haani anndugol fewndo himo laaɓi, hiɗa haani anndugol fewndo o laaɓaa. Kono si tawi an ko haaju mum maa kun tun, haaju mum woni e mum, a tefa ɗum ɗa fof, haray ɗum ɗon hinaa non labira. Ko non kadi sonnaajo on kadi himo haani anndugol ɓiɓɓe makko jiwɓe ɓen, ɓe fuɗɗike yi'ugol ellaaji maɓɓe ɗin maa ɓe fuɗɗaaki. Baabaajo on kadi himo haani anndugol gorkun kun, paykun gorun kun, kun hellifaama maa kun hellifaaka. Sinaa ɗum, ɗum yaltay e makko, maa o hoyɗito, o wondira non, hara ñande ɓe ɗen na juule maa mo salli, hara himo wondi e lonngal ngal, baabaajo anndaa, neeneejo anndaa, paykun kun anndaa. Paykun kun, kun felaaka ɗon, baŋŋe paykun kun ko baabaajo on felete, baŋŋe sonnaajo on haray ko neeneejo on woni ko felete. Ko ɗum paykun maa kun hiɗa haani humpitaade sifa ɗin piiji, fii wallaama no diina makko kan woni ko laaɓi. Ko honɗum waɗi si tawi ɓe inni yo artir mo hannde ka haa tuma nde o laaɓi? Ko ɓay oya no anndunoo ko honno on saa'i ɗon, oya no wondi e ella. On no wondi e ella. Sonnaajo kay, si tawi jooni hara jooni na feewuɗo, nde ɓadiɗaa mo ko ina tigi tigi o miɗo wondi e ella. Si tawi noon a anndaa ko honde tuma ellaaji ɗi ngarata ka fuɗɗoode lewru, maa ka lannoode, maa ka hakkunde, nde o inni ella, waɗa hujjude ɗo ŋermito haa weeta. Hara ko honɗum waɗi ɗum? Ko anngal faamugol maa ngol. Sinaa ɗum so inni mo wondi e ella, ina na feewde ɗo dey. Anndi ɗum haray be calcul on seeɗa. Ay, jooni noon ko goɗɗo yi'ata ella, ko ɗuuɗi haa o, ko ɗuuɗi ko balɗe 6 maa balɗe 7. Ka timmi 7 jours mo yi'ude ella o, hay si goɗɗum ari to, haray ɗum ɗon hinaa ella, haray ko illa non. Haray ɗum haray hannde kadi haɗataa juulugol, haɗataa hoorugol, haɗataa kadi an e makko nde yiɗoto. Ka ɓuri balɗe 7 o haray hannde kay, kon ko arata hannde kay, ko ɗum ɓe innata ko perte non hannde kadi, ɗum ɗon tawaaka toon. Haray si ɗum ɗon feƴƴii, haray ko ɗum ɗo holli seedugol ngol hinaa enen ɗo tun woni ko fuɗɗi. Sahaabaajo ɓurɗo jogitagol sunna ko wiyetee Abdullahi ibnu Umar. Oo ɗo o accituno ɓeyngu makko fof, o inni yaw few. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko interveni. Ɓe innaali kadi forcé ɓe wondo. Ko ɓe inni yo wondu e makko haa oya laaɓa. Ko fii honɗum goɗɗo accitata sonnaajo kadi hara himo tuuni? Ko fii wata taw hara jooni himo wondi ton e reedu. Wata jillondiroy, ko nde ɗa accita mo ko yo laaɓan jamaa on pos o sowaaki. Lebbi 3 non himo jooɗii e edda o memindiraali, ɗon haray tigi tigi o anndaama reedu alaa ton. Kono en sinaa ɗum e nder lebbi 3 tun, haray goɗɗum yaltitii hannde kadi. Haray oo ɗoo ko dalil, ko en wattan hakkil. Si wonoy ɗoo haa janngo jooni on nani ɗo ina, "Ee, kaariijo kadi ɓeyngu makko yehi, kaariijo kadi ɓeyngu makko yehi." Ii, hay on, ɗum na problème ngoy. Gooto e meɗen moƴƴaa ɗoo haa ɓuri annabaaɓe. Gooto e meɗen moƴƴataa kadi haa hewtoo sahaabaaɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓurnaaɗo tageefo ngon fof, ɓe accituno sonna maɓɓe. Ɗum ko neene Hafsa. Ɓe acciti neene Hafsa haa gasi. Ɓe inni hootu, mi jonnitii few. Neene Hafsa non ko geɗal Seydina Umar. Ko moƴƴuɓe tato. Seydina Umar ko ɗiɗo e lontiiɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo kam woltaake si tawi hara ɓe moƴƴi. Neene Hafsa kam woltaake ɓeyngu Nelaaɗo si tawi on hino moƴƴi. O acciti mo few. Allah nuli Jibril yo yaw o yeeto Muhammad yo artir Hafsa. Hafsa o ko sawwama qawwama, ko juulayɗo jemma fow naafa, hoora ñalorma kadi. Yo Muhammadu artir mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni artiri mo hannde kadi. Ko ɗum holli jaka yo hino accite. Enen ɗo noon si tawi ko oɗa accit ɗum woltaake. Si ko oɗo accit ɗum ko yo ronde haa hewta dow ga. Wonde kadi be accite yiyen ko honno kadi accitirte. Be annduɗo accita, so o accitii haa gasii kadi, o accitira no diina kan wiiri non kadi. Ko Allah inni wondiree no moƴƴiri. So wondirtaa no moƴƴiri, seediree no moƴƴiri haray hannde kadi. Ɗum na yo waɗe polémique, wiyee kaari kadi accitii, kaari kadi accitii, ɓe seedii, men sikkaano ɓen seeda. Hiɗa anndi ko wirni? Ko honɗum kadi woni ella on kadi haray e nder société, communauté meɗen on? A yiyay ɗo famille ji ɗiɗi, région ji ɗiɗi hino jommindirani ɗo. Ɓee to e ɓee to, hara ko sabu on ko ɓurni ɓe jogindirde, ko sabu ngal dewgal. Yaha non haa ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe haɓa. Si ɓe haɓii hannde kadi, sabu ko ɓee ɗoo ɗiɗo pet haɓi, yimɓe ɗiɗo haɓa, lanca relation ji ko wonnoo hakkunde musidde ɗen ɗiɗi non. Ɗum ko fitna non. Hinaa non haaniri. Si tawi oo ɗoo ɓe haɓii haa gayni, ndaaraama tawaama ko gorko on woni ko jogii goonga, ta ɓe haɓir sonnaajo on, no ta ɓe haɓir gorko on sabu ɗum ɗon. Goɗɗo e goɗɗo ko ɓe wondata ko haa ñande Allah subhanahu wa taala hoddiri ɓe wonda. Yeeso ɗon gooto waawaa ɓe yiɗude ɓe wondu hannde kadi. Si ɓe seediino hannde kadi, wata ɗum lancu enɗan ɗan, haray hakkundeeji maɓɓe hannde kadi. Haray si ɗum non feƴƴi, ma hikmatu mashru'iyyati talaq? Ko fii honɗum no waɗi si Allah dagini yo serte? Fii honɗum? O inni ko honno? Wo shuri'a talaqu, wo cergal ngal sar'inaama, li anna fihi hillan lil mushkilati zawjiyya. Sabu na seedugol ngol wo ittay problème ji ko wonno hakkunde kamɓe resindirɓe ɓen ɗiɗo, indal hajati ilayhi, saanga hatonjinaa e muɗum. No woodi woɓɓe haɓayɓe to ñaawee, moƴƴintinee, etee haa tawata solution on ɓee ɗoo ɗiɗi Ɓee ɗoo ɗiɗo ko si tawi tun ɓe seedii, si tawi mo bee maɓɓe waawata fowtaade, jamaa on waawata fowtaade. Ko sabu ɗun non no wata jamaa on lorro, ko ɗun si Allah sar'ini haray seedugol ngol hannde kadi. No tawa e mun. Wo ɗiɗi on kadi ko Allah sar'inani ɗun ɗon, wo wa bi khassatan inda adamil wifaqi baynahuma. Ko si tawi yehi haa tawi kadi ɓe alaa e fottude. Oo ɗoo no telen ñaamo, oo ɗoo no telen nano. Ɓe alaa fottude few, ɗun ɗon kadi haray ko ɓe senndindire kadi. Wo wa hululil baghda allati la yatamakkanu zawjani ma'aha min iqamati hududillahi ta'ala wa istimraril hayati zawjiyya wa ba'da zalika min mahasini dinil islami. Yaha haa hannde kadi tawata o debbo ɗo, ɓernde gorko on iwi e makko, gorko on kadi iwi e makko few, maa gooto e maɓɓe etaama haa jeejaama, yeenaama haa multaama marsaari few. Wo ɓee ɗoo haray hannde kadi ko sabu ɗun no innanaa yo ɓe seedu. Si ɓe seedii hannde kadi, ɓe innay wo sooda wurta, anndaaki ko hombo Allah walli. Oo ɗoo ɗaɓɓira goɗɗo, oo ɗoo kadi ɗaɓɓi, har naa yo forcé haa feƴƴita. Wo jooni non, wo seedugol maɓɓe ngol wono tawa min mahasini diinil islami. No tawa e ko moƴƴinta piiji labaaɗi diinal islam ɗin. Ɓee ɗoo ɓe wonduno haa ɗoo kono ɓe seedi. Si ɓe seedi hannde kadi, naa yo gooto ñoƴƴu oya ɗaa, oya ñoƴƴira oya ɗaa hannde kadi, mo bee itto oya mone. Sifa ko rewɓe goote waɗde honno worɓe ɗoo. Tawata jooni yaa ɓisoyo mo ka laamu hannde kadi, ko ittingol mo tun hannde kadi, mbuuɗi fayɓe ñaama. Inna kadi yo jonnu mo kadi mbuuɗi o ñaama e hoore ɗun ɗon. Hiɗa ñaamude ko daganaaki ma, hiɗa ñaamude ko harman ma. Si ko gorko on waɗi no harmani mo, si ko debbo on kadi haray hino no harmani mo. Gorko on kadi no harmani mo innugol bon jooni, ɓay a accii lan ɗoo jooni, mi accitataa ma. Laa, ɗun alanaa ma ton. Si yehi haa tawi hewtii nokku goo hannde kadi, o inni o faalaaka ma few, haray ko wondire no moƴƴiri maa seedire no moƴƴi. Sonnaajo gooto, o immino, o ari tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O inni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mi tortike hoore am, tortike few, mi faala yo men seedu. On sey Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndii mo ko fii honno. O inni wo miɗo huli fii honno wata mi yarton ɗin ka nder diina. Tanki min e o meɗen wondi, mi waawataa tottude mo farillaaji makko ɗin. Mi waawataa jonnitude moodi an haqqe makko, haqqeeji makko ɗin. Jooni non aljanna an on ka ley koyɗe moodi an woni. Konnaagu e haasidankaaku heewii ka ɓernde an telen makko. Mi waawataa mo jonnitude. Jooni ko mi faalaa ko hettugol hoore an. O yewti haa tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam alaa ka waawa feƴƴude yeeso ɗon. Ɓe lanndii sonnaajo on, ene a jonnitay mo jardin makko on, ko ɗun woni teŋe makko on. Ko teŋirno maa kon? Sonnaajo on inni, hii, si mo faalaa kam ɓeydana mo hoore ɗon kadi. Nelaaɗo on noddi gorko on haa ɓe gayni. Ɓe inni, he, jonnito o hoore maa, ƴetta jardin maa on. Gorko on o jaɓi jardin makko on, tawi non ko jardin, si innaama jardin, ɗun si innaama ɗoo jooni hara ko Rolls Royce ɗoo ɗe 10 maa ɗe 20, on jardin on sa e nder Madina. Kono tawi sonnaajo on o suɓike hannde kadi laakara on e ɗii aduna on. O ƴetti o jonniti mo, gorko on kadi jaɓi, sonnaajo on o joɗɗinaa edda o yalti e mum hannde kadi. Haray ko ɗun ɗoo woni honno lancondiraaka fii ɗun, wonaare problème, ɓiɓɓe luttuɓe ɓen hannde kadi ne a hakkundeeji maɓɓe. Goɗɗo yaharɗa ñëwgol men, ƴee, men sikkanaano oo ɗoo, men sikkanaano oo ɗoo, men sikka ko ɓe woni ka duɗal, ɓe woni ɗoo e ɗoo. Laa, ɗun alaa ton. Wonɓe ka duɗal ɓe tigi non haani waɗugol, parce que kamɓe anndi ko no ɗun waɗirte. Si ɗun no feƴƴi, ma hukmu talaq? Jooni non ko honɗun woni ñaawoore tergal, cergal? Ko waajibu, kaa ko honɗun, ko mandoobu? Ɓe inni wo ko jaizan mubahan inda darura wal hajatu ilay. Wo ko ko dagii, ko ko laaɓi pos kadi, si tawi en hatonjini e muuɗun. Si en négocie haa en tawi ko haa ɗon, haray hannde kadi no dagii yo ɓe senndindire, ɓe inni wo ka suu'i khulqil mar'a, wano bonugol jikku debbo. Hara debbo on no boni jikku haa feƴƴiti, wa suu'i ishratiha, mo boni kadi wondigal. Maa ɗun bonugol jikku gorko on kadi, maa bonugol wondugal on no gorko on. Koteeji ɗin ɗiɗi non, yehi haa hewti ɗon, debbo on holli en preuve ji, vraiment, oo ɗoo gorko naa wondotooɗo. Maa gorko on holli en, oo debbo ɗoo wonaa wondotooɗo. Jikkuuji makko bonɗi ɗin, wano yahayɓe jooni yaroya haa mandal ina ara piya ɓeyngu mum. Maa ƴettoya rewɓe goo jooni adda ka nder suudu ka ɓeyngu mum ton. Maa acca ɓeyngu mum yaha ton siga ɗin piiji wano ɗoo. Ɗun ɗoo si yehi haa oya inni jooni hewti nokku goo, haray ɓee ɗoo hiɓe waawa haray senndeede. Jooni non ɓe inni, wa yukrahu min ghayri hajatin ilay. Hino añaa dey nde goɗɗo accitata ɓeyngu muuɗun, hara ko aldaa woo e ɗun. Hara sonnaajo on hay huunde, ndaargol tun fii a yiitoo goɗɗo, hiɗa anndi ɓe waawataa tawde accitiraa mo, hara ko aldaa woo e lorra hun ka nder suudu ton, wo haray hino harman maa nde wattaa ɗun ɗon. Wa qad yakunu wajiban. Wonde non hino ara hara accitugol ngol ko waajibi e hoore gorko on, maa hara ko waajibi e hoore sonnaajo on. Masala wano honɗun? Wano ko mi wolnaade kon, hara sonnaajo on ko waɗayɗo jiina, waɗay jeeno. Hara non ɗa jogii preuve ji laaɓuɗi wondema pellet himo jeenoyde, oo ɗoo haray woni waajibi e hoore maa yaa accitu mo, fii wata ɓiɓɓe ɓen haray jillondir. Wa qad yakunu ahyanan haraman. Wonde kan no waawa wonde jooni hara accitugol ngol ko ko harmi, ɗun non en yi'ay jooni e yewtereeji yeesooji wonɗi e arde ɗin. Jooni non ɓe inni alfazu talaq, ko honɗi woni konnguɗi ko goɗɗo accitirta ɓeyngu mum? Ko innugol ni tun, ko honno o accitirta hara tigi tigi on woni cergal? Ɓeyngu on no jogii nooneeji ɗiɗi. Oya noone si o wowlaama, o hatonjinaaka e sartugol. Ka wowlaa o haray fof no anndi no tigi tigi on o acciti. Oya noone non haray ko mumaaɗo, ko suumaaɗo seeɗa, ko wiyetee kinaaya. Ko honno jooni non laaɓoy mo innugol mi jonnitiima, ɗon haray hannde kadi laaɓi pos. Maa innugol jooni en seejii few, ɗon haray alaa goɗɗo lanndito hannde kadi ko honɗum faandiɗaa. Amma non si gorko on inni, bon, jooni ko mi faalaa, yaw wontiroyaa ka mon taho. Yo wontire haa wonde to, haa janngo, ka haa juldeere nden feƴƴa. Ɗon haray ko en lanndo mo ko honɗum o faandi e wontiroy ka mooɗon on ton taho. Ɗon, si tawi ko ɗi konnguɗi naane, mi accitiima, mi jonnitiima, en seedi, si tawi ko ɗii ɗoo, karamokooɓe ɓen ɓe inni, si tawi ko e soobee o woni, dewgal ngal ngal heli. Si tawi ko e samakala o woni, dewgal ngal ngal heli. Si tawi hari ko e hoore campi o woni, dewgal ngal ngal heli. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo salaasun, piiji tati, honno, salaasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Piiji tati no ton, soobee majji on ko soobee, samakala majji on kadi ko soobee. Ko honɗum woni ɗum? Ko annikah, ko desal, wa talaaqu, e cergal, wa raja, e artirgol. Goɗɗo ta waɗu samakala mi jombete, ɗum alaa ton. Ta waɗu samakala kadi mi okkete ɓiɗɗo am, ɗum alaa ka nder diina. Ta waɗu samakala mi accitii ɓeyngu am, ɗum alaa ka nder diina. Sama kadi alaa ton innugol mi artirii ɓeyngu am. Sa wowlirii samakala ko soobee, sa wowlirii soobee ko soobee, sa wowlirii campi ko soobee. Ɗii ɗoo tati naa ko fijirtee. Jombugol e accitugol e artirgol. No woodi riwaayaaji goo ɓe inni ko jombugol e accitugol e rinɗingol. Amma non no woniri kanji fow, haray naa ko wattee samakala. No woodi ka goɗɗo fijira to, hara naa telen ɗii ɗoo. Haray non enen aadaaji meɗen ɗin hino heewini huunde wootere, hara aada on ɗon min nayi ko ella seeɗa selon binndi ɗin. Goɗɗo no fijira e keynam mooɗon tun ina sa faalaa ƴettu jaaja ma yaada e mum, mi faalaaka. Ɗum woltaake few, an e keynam ma no woni ka fijo hara naa telen ɓeyngu ma few. Ini ko joom faalaaka han ƴettu yaada hannde kadi lanni, ɗum alaa ton. Samakala ta waɗir sifa telen dewgal maa ngal few. Dewgal, so nanii dewgal, ɗum ko huunde nde Allah subhanahu wa taala woni ko yiɗi. Ko ɗum waɗi tawata so tawi hino ɗuuɗeede, ko e hoore ɗum kadi senndindirte e laaɓu ɓiɗɗo, laaɓu e ɓiɗɗo heɓaaɗo e nder dewgal, mo heɓaaka e nder dewgal. Haray ɗum naa ko fijirtee non. Kala non ko wi'etee aada, fodde binndi araari inni hino moƴƴa, hino waawaa gollitireede. Kono si binndi arii inni moƴƴa, ila nden ñande haray duwaaka gollitireede. Haray non innugol keynam mo, ƴettu mo yaada e muuɗum, mi faalaaka hannde kadi, wowlataake, yeru ko wowlanoo ko yo Allah yaafo. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴii kadi, haray ko ɓe inni ɗii piiji ɗoo tati, tati, samakala majji ko soobee, soobee majji ko soobee kadi. Hay awmondiral e majji kadi ko soobee kadi. Desal e cergal e artirgol. Jooni non ɗii konngol ɗoo mi jonnitiima, mi accitiima, en seedi. Ɗii ɗoo no on tigi wowliri ɗi, ɗon ɗo wowli ɗi haray seedaama, haray dewgal ngal ngal waɗi. No won non konnguɗi ɗiɗi mi wowli naane, ɗin non ko bee lanndoɗen mo ko honɗum o faandi. Jooni mi faala ya yaw wontiroyaa ka mon taw. Haray esiraaɓe men on dagi san, a sonnaajo on arii ga o inni on arta, ko honɗum waɗi? Inna a haray tigi tigi on ko innugol on mi jonniti. Ɗon on haray laaɓii hannde kadi. A bon jooni haray mi faala yo wonu ton taw, e haa men faamondira. Ɓe lanndo ma ɗon ka hii ko won ton haa ɓe ne'a mo, kaa ko yo won ton haa tigi tigi on haa edda on timma. Ɗon haray kadi ko bee laɓɓinaa ɗon kadi laaɓa pos. Ɗin ɗon haray ko bee on ɗi jokkintina wonnama ko jonnitogol. Amma ɗiiɗa on ka wowluɗaa ɗi o haray hannde kadi foti ko ɗum faandiɗaa, foti hinaa ɗum faandiɗaa, haray dewgal ngal ngal heli. Si ɗum no feƴƴi, jooni non nooneeji talaaqa ɗin, anwaa'u talaaqa. Nooneeji accitugol ngol ko jelu, ɓe inni wo ko ɗiɗi ɗi pet. Won ton ko wiyetee talaaqun bidi'iyyun e talaaqun sunniyyun. Woni talaaqun sunniyyun, ɓe inni ko nde on tigi accitata sonnaajo on, hara ko e hoore laaɓal. Hara sonnaajo on no laaɓi pos, a memaari e makko mbalndi. Ko wiyetee talaaqu bidi'i, ko nde accitata sonnaajo on, hara sonnaajo on himo fiilaade. Maa ɗum o laaɓi yiidon e mbalndi ko adii a accitude mo. Ɗii ɗoo fof ko talaaqun bidi'iyyun woni ko wiyetee. Ceernoojo wi'i, "At-talaaqu sunni an yutalliqahu talqatan waahida." Ko nde innata mi accitii mo, hara ko accitande wootere. Wo fii tuhrin lam yujaami'uha fiihi. Hara ko e laaɓal kadi ngal a memaari e muuɗum, wa yatrukuha fala yattabi'uha bi talaaqin aakhar. Na ya accitu mo haa gayna filtoɗaa kadi na acciti. No woodi woɓɓe goo kon tan si ɓe seytini, mi jonniti, mi jonniti, mi jonniti. Ɗum haray ko talaaqu bidi'i non. Nde wootere pet yoni. Si aaden gooto wari yimɓe 100, ko wonkii gooto o mari, ko kii wonkii woni ko wona itteede. Si yimɓe 100 non wari aaden gooto, ɓe fof ɓe wartirte sabu aaden gooto on. Ƴawa bon ko hii, ɓay ɓe fof ɓe hawtiti, ɓe wallini, ɓe fof kay ɓe warete sabu makko. Ko ɗum diina kay wi haray hannde kadi, wallahu a'lam. Haray ko ɗum ɗo karamokooɓe ɓen fof haray noon hino fotti wondema goɗɗo so accitay sonnaajo makko on, ko yo accitu mo hara oya himo laaɓi pos. Jooni noon sonnaajo on ka o joɗɗinaa ɗon e nder edda lebbi ɗin tati, o heɓa laaɓe tati, ko ɓuri e moƴƴude si addataa fitina, addataa problème, ko yo sonnaajo on eddino ka suudu moodi mum. Ko honɗum o eddinantoo ka suudu moodi makko? Ko ndaarugol si yurmeende nde relation on artay hakkundeeji maɓɓe, ɓe moƴƴintina ko adii edda on timmo. Si tawii noon adday fitna ɓuri wadduɗo ɓe on, haray hannde kadi o yahu o eddinoyo hannde kadi ka mawɓe makko ɓe. Jooni noon si tawii addataa fitina, sonnaajo himo e nder edda on, ko yo joue rôle moolnaaɗo si mo faalaa hettugol moodi makko. Ko yo o ɓorno moƴƴa, o paroo, o urnintino, o defa ñaameteeji moƴƴi, o ɓannana gorko on. Kono noon gorko on duwaaka mo memugol. O feƴƴa feƴƴanɗe yeeso gorko on, hara gorko yiyay ɗum noon tun yeggita Faatiha. Fii honɗum? Fii yo ndaaru wawgol si tawii o artiray mo. Haray ko noon woni ko haaniri ko. Kono si tawii jooni fitna o waɗi, ɓe woɗɗondiri, no ɓe woɗɗondiri noon, ko noon seytaane woni e lombaade. Kono si tawii hiɓe ka nder suudu ton, oya hino ɗa, oya no ka salon, oya hino ka chambre. Jemma on fof feƴƴiriino, janngo kadi feƴƴiriino, faƴƴude janngo feƴƴiriino. Neeɓataa goɗɗo e maɓɓe lada tawoya oya. Ka goɗɗo ladi tawoya oya, o haray ɗum on bonii hannde kadi. O anndi haray ko bee ɓe fuɗɗitoo hannde kadi, ko ɗum noon innante yo eddino ka suudu. Si tawii no hara o piyi mo haa hewti nokku goo, ndaaren tawen so o accaama ɗon kadi no gasa waru hoore yalta jooni nder ton, haray on ɗon wata o eddino ɗon, haray o yahu eddinoya ka mawɓe makko ɓen. Ɗum ɗon fof noon ko honɗum watta ɗum ɗon ko sey haray diina kan haray hino manque seeɗa e muuɗum. Haray ko ɗum woni ɓe sakkitorde ka talaaqul bid'i ɗo, ko nde sonnaajo accitete hara himo fiilaade. Maa o accite kadi hara himo jibini o laaɓaali. On non kadi o accitataake few. Sonnaajo so tawi himo jibini, ƴiiƴam ɓesungo ngon hino yaltude e makko, on non ka naaya accitu mo fewndo ɗon. Ko yo gorko on annditu wondigal ngal arano, hara o accitaali mo fewndo ɗon. No gasa la'alla Allaha yuhdis ba'da zalika amra. No gasa ɓaawo ɗum ɗon feƴƴude hannde kadi, ka Alla on tippini yurmeende hannde kadi ɓe waawa wontidude. Wata gooto kadi accitu sonnaajo mum ko wiyetee ko accitanɗe tati. Mi accitii, mi accitii, mi accitii. Hara ka jooɗɗaa o ko ɗum ɗon tun. Haray ɗum ɗon waɗataake. Ɗum aldaa e teddungal. Wo si gorko waɗii ɗum ɗon, haray o jumpunɗi, ko ɗum woni haray o jumbi. Jumbi on ɗum haray ko o faggitike bakkaatu. Haray hino wondi e bakkaatu moolanaaɗo. Haray dammugal talaa ko ɗuuɗi, kono mi daro wano ɗo fii yo lande ɗen heɓu ɗuma seeɗa. Ɓay ko memminaa ɗo kon, haray la anndi lande ɗuuɗa e muuɗum. Mi daro wano ɗo, inchallah. Haray kala ko nanɗon ga ko yaadi e deftere Allah nden, haray ko immorde makko subhanahu wa ta'ala. Kala ko nanɗon ga wondi e faljere, haray ko min woni ko woori ɗum, ko seytaane woni ko lonnini lan. Yo toro Allah, yo Allah waɗu hara fof ko sabi Allah woni ko woolira. Yo Allah waɗu ko mandakkewal meɗen moƴƴal. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray Ustaz Abdallah, yo Allah lanɗo ɓeydan on ganndal, okkora men menen kadi, yo Allah waɗan on ɗum ɗo mandake mawɗo mawɗo. Haray, inchallah, ko en fof nani yewtere nde Ustaz Abdallah Diallo waɗani en ɗen fii cergal. Haray, si miɗo anndi no ngonga ko ɓe maaki kon, ay ɓe heddorno 5 minutes, ɓe acciti. Ko ɓe, eɗen taƴini question ji ɗin waɗa e muɗum. Haray ɗo, si tawi noon ceerno ɓen kadi no yii ɗo ga ko ɓe ɓeyditanta en seeɗa, on ti alaa wiide tun waɗen lande ɗen, haray en accitani ɓe 5 minutes. No woowiri noon, en alaa ɗumannaade, haray mo marɗo ko ɓeydi taw, marɗo ko waɗata link e yewtere ko Oustaz Abdallah yewti en ko wo, haray inchallah dammugal ngal no udditi dans 5 minutes. Salamu aleykum. Oustaz Boobo, Oustaz Abdoul Wahab, Oustaz Mawiya, ceerno ɓe wonɓe gaa ɓe fof, Pullo Fuuta fof ko ceerno, Oustaz Mamadou Boy. Haray wattama e sookeejo mo. Si tawi alaa feƴƴen kisa, hara en ñaamaali tan. Naam. Machallah, shukran. Aywa, jooni ɗo en alaa tonnginde ɗo, inchallah, haray ɗen udditi dammugal ngal. Si tawi hara no woodi ko lanndetee, ko concerni yewtere maɓɓe nden, si tawi on timmanii ɗon ko o faamaali maa ko honɗum o mari ko muskila e fii cergal ngal, haray dammugal ngal no uddita. Ɗo mi alaa wiide ko lannde tati, haray min accidii tan seeɗa. Naam, Oustaz Boobo. Awa, naam, inchallah. Oustaz Boobo kan kala ɓe d'abord. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam. Ay, yo Allah yoɓ Oustaz Abdallah en ko ɓuri moƴƴude. Julɓe arɓe ɗo ɓen fof kadi, Allah wata ɓe ruttude e junuubi. Yo Allah mooɓir en ni ka suudu makko, aljannatul firdawsil a'la. Haray e weltanike Oustaz Abdallah Diallo, hafizahullah. Haray miɗo mari lanndal gootal, miɗo mari kadi lannditagol ɓe lanndal gootal. Ko anni law ko ɓe maaki ɗo kon, ka accutugol, yo ustaazu ɓen fuɗɗore. Puisque ɓe, ustaazu ɓen holla exemple. Jooni non min weltike, ɓay meɗen mari ustaazu ɓe mawɓe. No fuɗɗanto jamaa on. Jamaa on yi'a ko honno. Kono non ina en jara accirteeɗi. Ɗum ko go'o. Lanndal ngal haray ɗo, ɓe maaki ɗo e nder maaku maɓɓe on muskilaaji men wonɗi e nokku ɗo ɗin. Jooni buy no yaltineede. Ɓe anndi kadi ɗo hawreeji ɗin, worɓe ɓen no tooñude, rewɓe ɓen no tooñude. No woodi rewɓe buy ɓe tooñete wona. No woodi worɓe buy kadi ɓe tooñete wona. Jooni non si arii haa woni jooni debbo on o haɓidi e moodi makko. Geraama yo moodibbo on accu taw ni mi accirta, o waɗi condition go accitirta kon ta condition wonaa laatooɗo. Ma woni o accirta few, tawi kadi ɓe alaa wontude few. E hin non ko gorko on jogii ɓoggol dewgal ngal. Haray ko honno gerdetee ɗon, hay fii ɓe watti ɗum e nder maako maɓɓe on. Kono fii yo ɗon laaɓan men moƴƴa, jogitagol inna mi sali mi accitata. Haray ko honɗum woni condition mo waɗana anndi non on, gasa ma so gasa. Naam, ko ɗum ɓe lanndi. Si tawi o lanndaama jooni, masalan, condition ina anndi feƴƴii ɗo, kono mi yaara jooni, awa ka haqqille fof yaara. O inna jooni, o fawa mo ko o tanata, masalan jooni, a jonnitay lan ɗii mbuuɗi ɗo. Non, non, ɗum lanndanooma ɗo. Lanndanooma ɗo, est-ce que no sella e nder lanndal ngal, goɗɗo so addii ɗo sonnaajo, ɓay ka heeferɓe ɓen ɗa, ka Qur'an, hiɓe inni wonde si tawii debbo maɓɓe dogii, yo ɓe ƴantu jawdi maɓɓe ni. Enen ka si debbo men dogii, yo en ƴantu jawdi. Est-ce que no enen ɗo kadi, si goɗɗo addii ɗo sonnaajo, hino sella, o dogi, goɗɗo goo falaama mo jommude, ka o inna ha jooni, il faut jonnita lan mbuuɗi ɗi mi adda, ɗi mi addir maa ɗin si jombaama. Masalan, ɗum lanndanooma ɗo, haray mi anndaa so on faami lanndal ngal, ɓe okkindiri tun lannde ɗen, ko fii yo laaɓu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray ko way ko tan tun ƴettuɗon seeɗa, ɗo on ɗuɗɗini seeɗa, fay se jamaa on no ɗuuɗi lanndotooɓe, haray inchallah. Non, ko jamaa on ɗuɗɗini, waɗe amin. Bismillah rahman, wallahu alam. Ɓee ɗo lanndi, si tawi jooni sonnaajo e duhiiɗo, ɓe wondi haa tawi tigi tigi ɓe waawaali faamondirde. Sonnaajo on tortike hoore mum. Gorko on non ɓay himo anndi dewgal ngal ko e juuɗe makko woni, o ina tigi tigi on o jonnitataa mo, sinaa tuma nde mi hetti mbuuɗi ɗi mi addir maa ɗi. Maa ɗum ina si mi jonnitete jooni, bee mi hetta ɓiɓɓe am ɓen, bee jonnitaa lan ɓiɓɓe am ɓen. Est-ce que non jooni haray hino sellira non? Sellataa few. No sella nokku ngootu, si sonnaajo addaama ɗon, o tortike hoore makko, yewtaama haa tawi ɓe alaa faamondirde. Gorko ina bon, haa jooni si tawi mi jonte mbuuɗi, ko mi tegirno maa ko, e ɗi mi addir maa Europe ɗon, 7000 o, maa 5000 o, a jontay lan. Yo debbo on kontu ɗi walla mo o hetta hoore makko, ɗon no sella. Amma ka bannge ɓiɓɓe sellataa few, ka gorko privatisata ɗo debbo, fii si mi accitete ko tuma nde mi hetti ɓiɓɓe ɓen. Sellataa few. Ƴettoye defte fiqhu ɗen, si tawi gorko e debbo ɓe haɓi, hara paykun kun, boobohun kun, ko tosokun, ko neeneejo on ɓuri hanndude e wondugol e makkun haa tuma nde paykun kun heɓoyi duuɓi 7, si mi yeggitaali. So heɓoyi duuɓi 7 maa duuɓi 11, ko yo ɓe suɓindir paykun kun hakkunde neene makkun e ben makkun. Ɓe lanndoo enen, hino ɗoo baaba en maa, hara hino ɗoo kadi yumma maa. Ko hombo e maɓɓe faalɗaa wondugol? So innii ko neene, ko yo accu o yaada e neene. So innii ko baaba, ko yo accu o yaada e baaba. Si wono hino haa hannde kadi o hellifaama, no anndaa toujours ɓiɗɗo on ko hombo jeyi mo? Ko baabaajo on woni ko jeyi mo. Kono non ɗum ɗon hay huunde waawataa yowondirde fii ko gorko on lettira sonnaajo on, inna hannde kadi bon, ɓay miɗo anndi min kadi si tawii jooni mi jonnitaaɗo goɗɗo waawataa mo jommude. Sellataa few. Ɗum no naatori ka Alla daali ɗon, "Wala ta'duluhunna." Wata on laagu ɓe. Wonaa ɗon jooni an hiɗa wondito e goɗɗo, maa a jomboyito goɗɗo, hiɗa wondi on, kanko himo lettaade ɗon. Hara yiɗanaali musiɗɗo maa julɗo on ko yiɗanɗaa kon hoore maa. No woodi hadiis ko ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo an al mar'atu awla bil awlad. Kanko ɓuri hanndude e wondugol newɓe e ɓiɓɓe ɓen. Ko gorko waawi ne'ugol, ko waawi ne'ugol, ko sonnaajo ɓuri waawugol ne'ugol. Sentini non sey hara ko faamuɗo diina, hara ko annduɗo kay no ɓiɗɗo ne'irtee kadi. Haray ko ɗum mi waawata yewtude ɗon tun, problèmeji ɗin non hino ɗuuɗi, kono wata gorko o yowindir ɓiɓɓe ɓen. Amma non so inni ko jonnitataa lan ko, wano ko yewtuɗen kon ka jardin ɗa, yo jonnitu mo mbuuɗi ɗin ko addiri mo, ko o hetta hoore makko. Amma non ɓiɓɓe ɓen ko sonnaajo neeɓoyi wo ko neeɓoyi, ɓiɓɓe ɓen ɓe artay ka baaba maɓɓe. Ko hombo woni ɓiɗɗo hootoyta ka baaba mum? Ko sey hara ko ɓiɗɗo fattuujo. Fattuujo ka dewol mum hootata, ka neene mum yaari ton. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Ala, inchallah, on jaaraama. Haray Ustaas boobo lanndino ɗo, ko e nder no ɓe lanndori non, ɓe maaki si tawi gorko on salike, accitugol mo, ko honɗum woni? O debbo on no waawi okkitireede ɗon ka, haray ɓay debbo on, gorko on jaɓaali, haray debbo on ko ɗon tun wonata. So salike innugol jooni mi jonniti, o salike jaɓugol jooni mbuuɗi ko sonnaajo on jonni mo ko. Naam. Ma o salike wi'ugol jooni mi acciti. Naam. Haray hannde kay ko ɗo non l'islam on intervenata. Ko l'islam on ƴettunoo o debbo jonni mo. Jooni non ɗo mawɓe jiwo ngon no haani o, ko yawgol ka hooreeɓe diina ɓe. Haray ɗon anndi e humo no dewgal kaari an, hii, jooni non ɓe yehi haa muskila men etiki haa walle men no ngal moƴƴira. Ɓen non kadi eto haa ronka few. Ɓe inna awa jooni si tawi non moƴƴata haray hannde kadi ko yo seede. Ɓe inna mawɓe jiwo inna awa jooni ɓay haray woni en fof meɗen en ronki yo ɓe wontidu. Haray jooni mi faala oo ɗoo ko jiwun keccun ni, o waawataa wongol ni kanko tun ɓaawo gorko. Haray men faala jooni hettude mo, men ndaara si men heɓay goɗɗo goo kay ko jomma mo. Ɓe hetta mo, o jommbitee nokku, oɗa kadi jomma nokku goo. Wondiree no moƴƴiri maa seediron no moƴƴiri. Haray gorko fof yo hulu Alla lettirgol non sonnaajo. Tawata jooni a ittiino haaju maa mo fof e makko haa hewtii ɗoo. Tawata jooni ko fii lorrugol mo tun. Falyattaqullaha, mo bee hulu Alla. Si yehi haa sonnaajo udditii hunnduko mon haa ko hewtii ka noppi ɗoo. O inni mi faalaaka ma. Moodi an kadi heɓu conscience, aɗa heɓugol ɗon ko jaaboo mo. Ina hara jooni mi weltanike ma ko faalanoɗaa lan ko gila hanki haa hewti ɗo. Hannde haray tigi tigi haray mi jonnitiima hoore ma. Wallahu a'lam. Oustaz Boubacar. Allahumma salli ala Muhammad. Haray min lanndal an ngal ko woni yiltaade e nder darsu maɓɓe on ɗo maaki wondema sellata ka feetuɗo accita debbo mo feeta. Jooni non, e seeno sella ka goɗɗo, ka feetuɗo jombinee debbo on, hara debbo on ko selluɗo. Debbo mo jombata on hara ko selluɗo. Jombo on hara o sella, hara ko feetuɗo. Est-ce que ɗum ɗon kam? Ɓeeɗo no lanndi. Si tawi, ɓeeɗo no lanndi, si tawi hino sella ka jogiiɗo hakkil, ƴettee jonne mo mara hakkil. Bi maana, ka. Ɗum woni hara jooni ka jommuɗo, ka feetuɗo jomminte. Ɗum haray waata sellugol. Sikka hay kaaɗa tigi o jaɓay. Haray no waata sellugol. Fii honno hulugol hannde kadi bone ko waɗoyta yeeso. Feetere nden non, karamokooɓe hiɓe senndinde ɓe hannde degereeji, degereeji. No woodi woɓɓe gon ton hara ko ɓeyde ko njofoojo. Wonno mo feeta few mari. Ko innde ko njofoojo, njofoojo no jombine. Amma non feetuɗo, piyayɗo, dummbaaɗo, on non o jombintaake few. Amma non si ko komoyaagal nii tun, waawataa ɓornaade moƴƴa, maa ko wolta kon laaɓa, maa ɗum no komiɗi, himo konta e ɗiya catégorie ji to, kono oo ɗoo himo waawi e jombineede. Amma non si yehi haa feeti, hawkii lince fof woni clochard, ɗum ɗoo wata gooto ƴettu ɓiɗɗo mum jombina sifa oo ɗoo. Si tawi non hara ko njofoojo, no woodi rewɓe goo hara ko njofooɓe, worɓe goo hara ko njofooɓe, ɓee ɗoo no haala hawtindireede. Si tawi non kadi hara oo ɗaa njofoyaagal makko ngal hinaa ko feƴƴiti, o heɓii debbo innuɗo kañum wakkiloto, wano jooni ko ɓeyda debbo sontuɗo ko. Sonti haa gooto faalaaka mo hannde kadi, o waaway débrouiller toon hannde kadi. Debbo on absekti, mawɓe debbo on absekti, ɓeeɗa kam no faala, ɓe waaway jombindirde. Kono so tawi feetere nden nde walan kannike few, haray waata sellude, wallahu a'lam. Sukuran, on jaaraama, haray ko non woniri, lanɗo no feeta, kono lanɗo feetuɗo lammintaake. Goɗɗo kadi haray himo jombara o feeta, ko ɓe maakunoo ɗoo, ko jombuɗo o feeta, o feeta non nder ɗum ɗon. So accitii ɗon, haray ɗum ɗon ƴettataake. Naamu, naam, non de, ko oo ɗoo, Oustaz ɓeeɗo arti, naam. Salamu aleykum. Naam? Naam. Si hawri on tigi feeti, tawi feete ɗen juutay, debbo makko on ɗon ɗen. Ko yo debbo on okkitire goɗɗo, walla ko yo debbo on won ɗon haa saati feeti ɗon ndikki? Ɓee ɗoo ɓe lanndi, e wiinaalen feetuɗo si accitii ƴettataake. Jooni non hara gorko on o feeti, debbo on kañum feetaali hannde kadi. Jooni non ko haa honde tuma acceɗen ɗon debbo on? Ko yo o luttir non tun, o lutta e dankagol ɗon, kaa ko e honno gerdeten? Haray ɗon ko woni ko e juuɗe sonnaajo. Ko kanko anndi ko haa honde tuma waawata muññaade. No wayi wa sey jooni kay sonnaajo ni jommindiri e gorko, ɓe wondi haa haray tigi tigi on ko jommannoo mo kon accii marsugol hannde kadi. Ko gasa on faami ko faalaa wowlude kon. Accii marsugol. Debbo on no mari choix. So waawi muññoraade ɗum ɗon ɓe wonda ɗon, fa ahlan wa sahlan. Kono so inni tigi tigi on ɓay alaa marsude jooni haray faala hettugol hoore am, haray ko ɓe acci o hetta hoore makko kadi o yaha. Ɗa kadi ka feetere, ɗa kadi kanko woni mari choix. So ina, min e o fewndo men wonduɗo hari wono joginoo haqqille. Ko heɓi o kon no waawiran heɓude min kadi. Kan kadi o faandanaaki ɗum ɗo. Mi wakkiliki hannde kadi mi dankoto mo ɗo haa ñande Allah ndikkini mo, maa haa ñande Allah waɗi ko saati. Ka gooto forsu debbo on hannde kadi. Ɗum no wayi wano arduɗen ɗo jooni, goɗɗo no jombi acci ka meeɗen. Ko haanuɗo ko Allah askinuhunna min haysu sakantum min wujudi, hoɗineeɓe ɗo. Jooni noon si tawi sonnaajo inni mi ƴetti garantie, mi muññoto, mi habboto ma. Fodde hiɗa toon miɗo habbi mo. Ta gooto yawina ɗon jooni o neeɓoyi, o waɗi ni, hay o alaa may noddugol, o alaa addugol dépense. Hunduko ma alaa ton hannde kadi. Kanko inni ɗo muññoto, yo muñño. Ko won tun haray ko halfina, kon haray yo reeno. Wallahu a'lam. Shukran, on jaaraama. Naam. Naam. Assalamu aleykum. Ko maakiɗa taw hay sama kala ene tawi kadi a jombay goɗɗo. Jooni noon enen ɗen mari aada, par exemple, goɗɗo ko ɓe maaki, ɗum ɗon ko ɓe inni, ɓe innata, mi innata mi okkete ɓiɗɗo an on. Nanay de, na a jombay. Ko ɓe inni mi okkete mo. Hara ko sama kala, ko ɗum ɓe inni. Basir, accude ɗo wattuno. Yo. Naam, yeru ko ɗum ɗo, min ko noon mi faamiri. Jooni noon ɗen mari aada ɗo, wano goɗɗo campay ni, wano jiwoy taaniraaɓe mum, ma suka ɗin piiji, ma yiya goɗɗo tun wano denɗiraawo makko, ina mi jombete. Ça, c'est un. Deuxièmement, est-ce que no dagano ceernoojo ka Islam, si ɓe ronki few senndugol goɗɗo yo innu bon ka laamuuji, wano ko wonɗon ɗo jooni, yahe ka laamu ɓen ton sennda on? Anndaa si laaɓii ɗo. Laaɓi ko lutti se jaabe. Laaɓi. Ala bismillah, wallahu alam. Ɓee ɗo ɓe lanndi e nder yewtere nden, yewtuɓe ɓe inni jooni sellata ka ɓe goɗɗo ina jooni mi jombete. Ma ɗum jooni ka taaniraawo ɗa, ina ko ɓeyngu anni. Ɗiɗi ɗi noon sellata. Denɗiraawo. Wala jooni ko mawɓe men ɓe watta ko jooni, si ɓe heɓi taaniraawo, ina mi heɓi ɓeyngu. Sellata. Ɓiɗɗo ɓiɗɗo ma ko ɓiɗɗo ma haa ka hattoyi. On non aada ko jogii on ɗo wo ko enen. On ɗon sellata few ko ɗon sansu mo bindi ɗin jaɓaada. Ɓiɗɗo ɓiɗɗo ma ko ɓiɗɗo ma. Ɓiɗɗo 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 ma wa in nazalat. Haa ka hawtoyi on. Haray kadi ka patiɗa kadi, yahen innen jooni pati an ko ɓeyngu an. Pati ma ko neene ma, yumma yumma ma, yumma yumma ma, wa in alat. Ko towoyi haa ka hattoyi wo ɓen no kay ko neene ma. Foti ka sengo neene, foti ka sengo baaba. Ɗon haray ko aadaaji ɗen haani ɗi sansude, yo Allah sansan en yaafo e ko feƴƴi kon. Amma non innugol kadi mi okkete oɗo sellata few. Mi jombete ɗum ɗon sellata few. Jaɓaaka ɗum ɗon few. Mi okkete oɗo ta ɗum anno few. E honno desal, nikah, e talaq, e rajia, tawi waɗu sama kala e muɗum. Yo Allah yaafo en ko feƴƴi kon. Ko wonnoɗen waɗirde ko anngal anndugol. Inchallah, ɓay en anndi jooni waɗa en fijir. Ɓiɗɗo ɓiɗɗo ma, on haray ko ɓiɗɗo ma, haray na ɓeyngu ma kadi. Taaniraawo ma kadi foti ko gorko, wata pati kadi innu mi heɓi moodi kadi. Na moodi ma non. Ɓiɗɗo ɓiɗɗo ma wata wonde moodi ma. Enen faandundeeji ɗin hiɗi moƴƴuno non. Kono ɓay tun en yehi haa tawi hiɗi boɓɓondiri e sariya on. Haray hannde kay toujours ko en ƴettu sariya on waɗen e hoore aada on. Hannde kay tan ƴettu aada on waɗen e hoore sariya on. Wallahu alam. Ɓe fof mi jaabi kadi. Ɗimmal ngal ko ɓeyni ɗo, si tawi jooni innan mi okkete, ma mi jombete. Kongal o. Ah, so ceernoojo, ah, naam. Eyi, seeɗa ka laamu. Si ceernoojo no duwa woni. Nda hara min ko mi toroto. Mi toroto ko mawɓe men ɓe maakata ɗo ko. So en ari en jooɗike ka suudu Allah. En noddi mokobaaɓe yeesooɓe meɗen ka diina, e ceernooɓe meɗen ka diina, en humii dewgal. Mi toro jamaa on fof, wata gooto yahu firtoya ngal ɗon yeeso keefeero geddo Allah. Yandi ta gooto waɗ. Ta gooto jaɓu yahu firtoygol ngal ɗon. Ko humaa ton ko yo firte ton. Amma ko humanɗen nga hoore meɗen kon, haray accee enen kadi aren firten nga. Ɗum ɗon haray waawataa sellugol few. Haray en teddinaali Lislaam on. Ɗum no wayi wa so tawi jooni sonnaajo e moodibbo mum waɗi palan ɗo tun, o ƴetta jooni mo ɓorni jilbaabu haa moƴƴi. So a yii mo tun a yi'a maande julɗo, o yaha o jooɗo yeeso oya goonga Ustaz Tayibu, mo joototaako hay lonngal. Mo anndaa hay ko honno lonngal lootorte, mi ari ya wallan fii yo mi sokoy moodi am. Parce que ko ɗum woni maanaa, mi yaade ko assistant fii yo ɓe walle. Yo walle honno fii yo gorko on lorro ka. Ko ɗum woni maanaa, hay so tawi aɗa mi ari lorde mo, ina ko wallitee lan jooni. Parce que hiɗa sonji, fewndo o addayno ma a sonjaaki. Fewndo o wari ɗo, o dogi, o ƴawri, o fali, o aafi, o rewi ɗo, o wowli ko wowlataake fof. O yehi ɗo fewndo neesi, nguli, wuli, haa kaydi mum heɓi. O addir ma kun, an hewɗa tun, o ƴetti kun, o waddi ka jiifa ma, hiɗa waɗa ni. On saa'i fof hari o sonjaama ka. Ko ɓay ɗum ɗo fof regili, haa hannde debbo araano ɗo, o hewti ɗo tun, o yiɗi tigi tigi o hara hannde kadi, o yaaka ɓe yo ɓe wallu. Parce que alaa no ɓe wallira mo hannde kadi ka. Ko tuma o anndi affaire ji makko ɗi o fof gayni regilde, so o pallito noon hannde kadi, ɓay o anndi droit ji makko e devoir ji makko. Toriki Allah, yo Allah yaafo banndiraaɓe men ɓe. Naam. Naam, Ustaz. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Alay woɓɓe goo no nelori lan ɗo lanndal. Ɓe maaki o ɓe jombi sonnaajo kono ɓe yiidaali e makko. Kamɓe dépensi mo noon ko yahata duuɓi 3. Ɓay noon ɓe hooti Lagine. Mawɓe sonnaajo on wi wo ɓe jaɓiti sonnaajo on. Jooni noon ɓe jonnitaali mo, ɓe jonnitaali ɓe noon hay fus. Jooni noon, kono ɗum woni ñaawoore ɗum de. Ah, ɓee ɗoo ɓe lanndi o haray goɗɗo o jonni, o jombi sonnaajo, tawi mo ga sonnaajo on no ka meɗen. O dépensi mo noon wo ko ɓadii duuɓi 3. Mo dépensude mo. Allah newnoy noon kaydi ndin heɓi, o immi, o yahi. O hewtoyi tun, wo mawɓe jiwo on inni haray jaɓiti. Wo jooni haray ko honno o gerdata? Lanndal ngal ɗon haray ngal metti jaabagol seeɗa. Donc haray no haanaa jooni anndeede. Ɓe okkiino mo o alaa ton. E nder duuɓi 3 ɗin fof dépense mankaali. O immike, o yehi ɓaawo kaydi ndin heɓaade. O hewti tun ɓe inni ɓe jaɓiti. Haray ɗon hiɗen lanndooɓe ko fii honɗum waɗi ko ɓe jaɓeten. Si innen ɓe ɗon no moƴƴi ma moƴƴa. Haray ɗon mi faala ya yilte ngal ɗon, wattiren ngal inchallah e juma ma e asiraaro inchallah. Ma est-ce que ko debbo on ɗortino hoore mum? Voilà, ɗon no buyno suuɗi nder ton. Oustaz Abdoul Wahab. Si tawi no woodi annduɗo ngal no waawi ɗum annaade. Aray, aya Qur'an o sappi e ɗum ɗon fii telen sengo ka teŋe. Allah daali ka Qur'an, "Wa idha tallaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fuwa alladhi biyadihi uqdatun nikah." Si tawi on jombi sonnaaɓe, on seedi e maɓɓe, ado on meminirde e maɓɓe ka mbalndi, haray ko yo hettu feccere teŋe on, si wonaa jombuɗo on wi'a yaafike, yaafodii mo e teŋe on, maa ɗum okkaaɗo on, e jombaaɗo ina jooni jolli mo teŋe on fof, wonaa hay feccere ɗum jonta e mo fof. Donc, si tawi ɓe warri ɗon, haray no moƴƴi. Kono amma dépense ko dépense mo kon, ɗum ɗon haray, o mara hakke lannditagol ɗum ɗon, parce que ko ɓeyngu makko o dépense. Amma noon teŋe on, himo mari droit ƴamtugol feccere, so wonaa o yaafo ma sonnaajo yaafo jonnita mo. Wallahu a'lam. No ɗo ko anndugol tan ko fii honno ɓe tortani. Naa si tawi jooni o hetta e jawdi ma o hettataa jawdi. Seedigal ngal sella e ka ngal. Ko seedigal ngal sella e ka sellata. Jooni ko anndugol ko fii honɗum o hewtii tun. Ɓe inni ɓe jaɓitii sonnaajo. Ɓe wondaali e balɗe. Jooni ɓe anndi ɗo ko ɓe innani ɓe jaɓitii ko, si yahen noon fii teŋe on. Teŋe on himo waawi nde o okki fof, himo waawi nde kadi ɓe feccu feccere, ɓay ɓe wondaali ma. Himo waawi nde kadi jonte lan kala ko mi dépense ko fof hannde kadi. Ɓay on jaɓitii ɓiɗɗo mon. Kono ɓe anndi taw ko fii honno mawɓe jiwo on jaɓiten. Naam. Alhaji Zubayr. Naam. Min haray, assalamu aleykum. Haray ko fii ka feere ɗon, woɗɗo mara droit accitugol ɓe mum ɗon. Maa so acciti wondema haray ƴettataake. Haray ko hombo duwa taƴande mo on nawnuɗo ɗon? Hombo duwa taƴande mo? Ɓee ɗoo ɓe lanndi wondema en inni feetuɗo waawataa accitude sonnaajo muuɗum. Jooni non ko hombo waawata? Na? Anndi ɓe fii lanndal ngal, ɓe toni junngo, voilà. Awa. Ɓee ɗoo ɓe lanndi, haray en inni feetuɗo waawataa accitude. Jooni non si tawi feetuɗo waawataa accitude, haray ko hombo waawata mo accitande? Ɗon sikki fof ɗen faami ɗon ka? Haray ko waliyu feetuɗo on. Ko wiyetee wali ko responsable jo feetuɗo on, ko on ɗon innata bon, hara jooni ɓay hewtiri ni, haray tigi tigi on min accini. Ko on ɗon kadi jombinnoo mo kadi. Ko ɗum si tawi ka humugol dewgal, dewgal sellataa ka laawol meɗen Ahlu Sunna wal Jamaa, sinaa be waliyu heɓo. Waliyu gorko on e waliyu debbo. Fii honɗum mawɓe ɓe maaka e si tawi ngo junngo an naadii lan, maa koyngal ngal naadii lan, tere an ɗen kala ko naadii lan, hunnduko an ko yaltinay lan. Kono si hunnduko an ko naadii lan, haray ko ɓe hunnduko goɗɗo ara si wi'i yo mi yaltu. Jooni non min e mo mi jombindiri on waɗi ponso e wonkoni men honkodiri ton haa men waawaali faamondirde haa yaltii ka yaasi. Hara menen ɗiyo ko bee men deƴƴa yewton men hannde kadi fii no men waawata wondirde. Ko ɗum ɗon waliyu ɗaɓɓantee ka humugol dewgal. Nelaaɗo sallam maaki wo kala dewgal humaangal ngal waraa waliyu ɗum haray ko jeeno. Haray non enen laawol men ngol sellata. Bee waliyu on heɓoo koteeji ɗin ɗiɗi ɗon, teŋe on kadi heɓoo e seedeeɓe ɓen ko innde kon on sihatul on al ijab wal qabul. Torondirgol ngol. Miɗen faalaa yo resi men, haray men jaɓii resingol. Si ɗii ɗoo nayi manki e dewgal, haray dewgal ngal ko jeeno. Wallahu a'lam. Ko mbo wi'i no anndi fii lanndal ngal ɗoo, no towni junngo. Naam. Haray on tijon naam. Naam. Aywa. En fait, jombunooɗo on ko gaa o woni, ko photo o jombiri. Ko sabu o yii on photo ɗon nde, o inni o okki mo e jaaje makko. O jombi mo haa o gayni, o yahaani hay mo ƴettede photo ka. Alors, ɓay woni haa duuɓi 3, mo dépensude mo, o finance mo fii l'école makko, mo haa o gayni, o yehi ka mawɓe makko ɓen. O woni ka mawɓe gorko on. Alors, ɓay o hooti, no hewtiri toon direct ɗon. Alors, ko ɗon o yeetaaki, wala hay gooto mo yawde. Parce que aɗa o mara kaydi ko hooti, o décide o hooti few, o hooti o yeetaaki hay gooto. Ɓay o hewti noon, o ƴetti mawɓe makko ɓen, ɓe yahi, ɓe hiwroyi mawɓe debbo mum. Ɓe mawɓe ɓeyngu makko. Bon, donc après ɓen ɗon lanndi directement mawɓe gorko on, est-ce que ɓayde o ari, o naɓay mo woni ka, o naɓataa mo? Bon, donc alors mawɓe gorko on ña, o arti fewndo ɗo. O yahoya, o yahata, men anndaa, kono vraiment tigi tigi on. E alors o ari, o arani ɓeyngu makko. Mo ari moƴƴingol hoɗo. Mawɓe inni ɓe jaaboto. Par après, woni haa neeɓi. Mawɓe neloyi ɓe, kamɓe ɓe jaɓiti. Ɓe ƴetti ko ɓe okkitiri mo directement. Nande ko yalti. Nandi ɗo ko fii argol ka. Voilà, ɗo jooni laaɓi bonso. Voilà. Jooni faamotiren, en faami ɗo laaɓi, inchallah. Jooni ɗo laaɓi, haray en anndi oɗo ko jommbirano, hari na gorko o faala ko fii argol ngol. Maw makko ɓe ngay ko faalno hari kono fii no ɓe profitira o ara ga, hara ɓe heɓi yaldo safa. Ko siga ɓen non arata ga tun, ngange modi muhum kodira. Ko etta wo ɓe seeda. Ko aayeeje tippina mo ɓe ɓe seeda. O anndi qissa mo mi wolta ɗo, mi yawno moƴƴintingol hakkunde aaden e moodi mo. Nde ñande no Allah waɗata huunde, mi yehi. Ustaz kaari e yehi, ustaz kaari e yehi, min fotti toon tawi gooto e amen anndaa no yawde. Min hewti, min juuli e Nelaaɗo, min addi qissaaji e hadiisiiji e aayeeje Qur'aan haa min sikki marsi. On saa'i sonnaajo on wanni nde Allah. O inni ene, ko ɗo innete Ustaz Abdallah. Ɓernde an nde waɗi giw, giw, giw. Mi anndi ɗo marsaali few. O inni so wooli ɗo haa on tippini Qur'aanaare, o yaltay. Iye banndiraawo, hay tippinde men ronku taw kay. Ɓe salli maaki, mi ƴetti manto an on, mi yalti. O inni gorko on jokku. Gorko on yewtiri ɓaawo, yehi ko waade, nani nden moyen. Ɗum ɗo ko ɗo feƴƴini. Kono fewndo ɗo so yii on debbo, hay clochard ɓe ɓen hino ɓuri on fewndo ɗo. Alhaali makko on fewndo ɗo, gooto yelotaako tawata siɗɗo mum hino fewndori walla o fewndori fewndo. O etike, o naadi juuɗe e koyɗe fii yo ɓe wontir, gorko on inni si lutti on ɗon pet. Hara tigi tigi min kay muññi ko fii rewɓe. Alaa ko wowlaaka. Min inni mo yo yeggitu ko feƴƴunoo ko fof, o inni ɗum yeggitotaako ɗi tigi. Haa ɓen no hiɓe ɗo nini fewndo, yo Allah moƴƴinde hakkundeeji maɓɓe. Haray ɗon ko Non, na landal, na landal Basir. Awa. Na landal. Ari ko jaabogol ngal ɗo. Ah, accee ɓe jaabo ɓe ɗo. Après ɓe jaabo ɓe ɗo. Haray ngal landal ɗo, wallahu ta'ala ala wa alam. Haray gorko on ɗon himo mari plein droit réclamugol teŋeeji makko ɗin fop, o ina fop miɗo falta. Kala ko mi dépensunoo kon fop miɗo faala yo jonnita. Fop ɓe wondaari e mbaldi hay e huunde. Debbo on kadi alaa ko jooɗoo edda hay e huunde. Edda fii honɗum? O accitaama. Si tawii noon sellataa kadi ka gorko on, hannde kadi ɓay o inni hannde kadi ɓe jaɓitii. Gorko on ina hii ɓay o jaɓitii, yo jonnitee lan ko mi waɗnoo kon fop hannde kadi hetton joom on. Ɗon yo hettu fop, ɓiɗɗo alaa hakkunde maɓɓe, mbaldi waɗaari hakkundeeji maɓɓe. Jooni noon si gorko on kadi inni jooni ɓay tun mo tawi a faalaa kala teŋe woo, jawdi ko mi dépensunoo o, fop mi ƴettii mi okkii ma, haray ɗum ɗon ko iwrata e kanko. Debbo on kadi no waawi innde bon jooni kam, mi inni ɗo mi faalaaka ma hannde kadi, kala ko waɗannoɗaa lan fop ko e hin. Haray ɗi tati no hiɗi waawa sellugol, wallahu ta'ala alam. Haray yo Allah ɗoytu sifa ɗin hakkille ɓen mawɓe waɗuɓe sifa ɗin piiji ɗon. Ustaz Bobo. Ok, Ustaz Bobo. Haray ɗum ɗen ɗo leer on yoni, inchallah. Min haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko enen wonɓe gaa ɓen ko ɓeydangol en tun seeɗa waaju hum. Ina bayana men ƴettude. Haray fayda à 80% gorko on tigi no tawa e bonnugol dewgal mon ngal. Ko honɗum waɗi? Min kam mi won ɗo miɗo ton, miɗo jombi ɓeyngu an no Gine. Kono ko Allah inni ko askinuhunna min haysu sakantum ka. Min wujudikum ko ñamminɗirtaga mo. Ko ñamminɗirtaga mo ndu wona ka hoto jeeya. Ko askinuhunna o woni tigi tigi ko ɗaɓɓa ton kon. Min wujudi on ko wajada ko tawma kon e beru ko jogiɗa kon ko ya ñam ko ya dépense o beru ɗum ɗon. Ma ya honno o beru ɗum ɗon. Kono jombugol wonda e sonnaajo on ton, haa alhaali on satta déplace oɗa, acca on ɗon, on heɓidi ɓiɓɓe o yurmondiray. Kono immagol ɗo yi'a sonnaajo e photo, on anndindira, jomba on photo ɗon, ya anndu ko photo on jombuɗa wona sonnaajo on. Puisque photo no waawi labinde, no waawi waɗde piiji buy. Non, kono ko sabu o jombira, nan fi affaire photo on tun. Gasi. Gasi. Kono ko Allah subhanahu wa ta'ala innuno, so tawno ɓe wonduno hara ka o jombuno mo ɗon, ɓe wontuno hewtan kon. Ko Allah inni, ko so jombi mo haa o gayni, yo honnu mo kadi. Si tawi on ti maraka pas ɗum, wonu jombugol yiida on ti, yo muññu haa o hewtitoya ton. O yiida e sonnaajo on, ɓe yewta, ɓe fotta, ɓo jomba mo. Puisque haa o jombi mo ɗo, nafataa mo ɗon ka o woni ɗon. Ɗon Oustaz, jooni ɓe yiidude, ɓay a yi'e goɗɗo téléphone haa ɗo reenude. Awa, awa, jooni jombire ɗon. C'est bon, c'est bon, acci ɗon. Ça va. Assalamu aleykum wa rahmatullah. C'est bon. Ella ala, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. En anndi ɗo haray hadafu on hari kono sonnaajo on arata ga. Inchallah, en toriki Allah, yo Allah newnan en sonnaaɓe men ɓen, ɓeynguureeji men ɗi fof waawi wondude e maɓɓe nokku gootum. Haray waawen kadi hunndaade ɓe foti ko ɗo foti ka meɗen kadi. Yo Allahu arsuku en sonnaaɓe hara ko ɓe salligi Nelaaɗo hibbi e hoore muɗum, hara na hibbuɓe salligi Nelaaɗo. Bon, haray ko woni hikkaade ɗon, ado information ji ɗin, hara iɗen anndi. Acca, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Sabi Allah, acce fa. Naam. E gayni. Sabi Allah. Haray ñalorma ka innde boobo Alhaji Sansi en ɗo taaniraawo.